Jam hiire mon, banndiraaɓe tedduɓe, musidɓe sehilaaɓe. Dingiral jam mo bela hetto bela. En ngarti yiɗde etaade tarde ɗo nde ɗo deftere wiyeteende Sa anndaa to paaɗa, anndu to ummiɗa. Winndinde ko musidɗo ene wiyee Idrissa Alpha Sow, tawi o haalata heen ko nguurndam suka gooto ene wiyee Bayal. Bayal jibinaa ko e ngaynaaka, o nehi heen, o mawni heen, o golli heen golle maantiniiɗe. Kono nguurndam makko wayli ko nde o yiitondiri e geelel ɗanniyanke gartunooɗo poofte wuro maɓɓe. Bayal ƴefti pellital ɗannaade yilloyaade leyɗeele tuubakooɓe. O rewi laawol les, o fecciti jeeranndeeji, o sori e dunli, o lummbi maaje, omo waɗa ɓodel waandu haa o yettoyii to faanoo to, kono no tawri toon ni ene seerti no feewi e no naniranno toon ni. So ɗum ɓenni, eɗen ngara e ngardiindi deftere nde. Caggal yettude Allah e juulde e nulaaɗo makko tedduɗo o, en nduwniima jinnaaɓe men. Adiiɓe ɓe, yo Allah moƴƴu e maɓɓe toon. Heddiiɓe ɗo ɓe, yo Allah ɓoynu ɓe ɗo, loowa ɓe cellal. So ɗum ɓenni, mbiɗa teddinira nde ɗo deftere kala janngoowo nde, haa teeŋti noon e ɓeen wayniiɓe galleeji mumen e gure mumen, njalti leyɗeele mumen sabu fitinaaji, ɓitteende, caɗeele nguurndam walla kiram yiɗde waylude nguurndam mumen e heɓɓitaade jinnaaɓe e wallude banndiraaɓe. Ɓeen taƴɓe jolɗe ñaaɗɗe, kulɓiniiɗe, muñi tampere, heege, ɗomka e tumarankaagal. Feccitɓe dunɗi e jeerenndeeji, lummbi maaje, njilli gure, naatondiri e leƴƴi goɗɗi, njii pine goɗɗe, kawri e yimɓe yimniiɓe e ɓe njimnaaki. Ɓeen tooñaaɓe ɓura doole, piya, leefta, koyna sabu wonde ɗumen arani en. Yo Geno yurmo ɓeen ɓe pittaali mumen keddii e ɗeen jolɗe, o yaafo maayɓe men adinooɓe ɓe fof. Mbiɗa wasiyoo kala jogiiɗo miijo e yiɗde ɗannaade ɗee ɗoo geɗe. Goo, so aɗa jogii gollorgal ma keeringal, aɗa golloo heen, aɗa suuri heen, yiɗde ma ɗannaade hoto hoomte muk haa njeeya gollorgal ma. Heewi arɓe e ɗannaade njeeyi gollorɗe mumen, ne njehi haa njetti to paanoo to, tawraani toon no cikkirannoo ni walla no nanirannoo ni. Won heen ene njiɗi ruttaade, kono kulol haɗi ɗumen, sabu ɓe miijotoo ko ɗo ɓe ngonnoo ɗo hade maɓɓe yahde e ɗo ɓe njogori wonoyde ɗo so ɓe nduttiima. Ɗum noon, so neɗɗo waawi dañde koolaaɗo, o resna ɗum gollorgal makko, so yehi haa o yettiima to fayi to, so tawi toon ina wonoo e oon sahaa, o ƴeewa no firlitiri gollorgal ngal. So yii ko faamaani, o yiɗi hootde, tawa omo jogii ko tawtoyi, o waawa jokkude golle makko. Geɗel ɗimmel ngel, ko neɗɗo yiɗi ɗannaade ko fof, oto yeey fittaandu makko sabu ɗanngal. Geej ina yaaji, ina luggiɗi, etee alaa hay maantorde. Ɗum noon, wiyde ina taccira ɗum laanel tokosel ko wartaade. Paamen, so neɗɗo waasi fittaandu mum, o waasi fof. Yo Geno addu deeƴre, waɗana men udditaare e ɓamtaare e leyɗeele men, haa ɓesnguuji men ndaña no nguurdi e no njooɗori e nder banndiraaɓe mumen. Idrissa Alpha Sow. Bayal ko jeewaaɗo, gila sehil makko Dulo natti wonde ɗo e wuro ngo, omo haaɓi. Gila Dulo ɓenni e kawgel duɗal maɓɓe ɓurngal toowde gonngal ɗo e wuro maɓɓe ngal, yowti gure gonɗe dow ɗe e cahe mawɗe. O artata wuro jeeri tan ko e guurte mawɗe. Dulo e Bayal ko sehilaaɓe no feewi, ko kamɓe njiƴƴi, pijji, kadi ɓe ngaynidi. Ko kamɓe ñaldanno gila subaka haa hiira. Ɗo njiiɗa heen gooto fof, a yiyan ɗoon goɗɗo, haa ɓe mbatti tooñireede funeeɓe. Bammun Dulo ko e ladde wonno, ko ɗanniyanke, ko saare mawnde o gollotono. O artanno e wuro ngo tan ko saha. So artino, o wona ɗoon seeɗa, o rutto. Ko nguurndam teeru o wuurno, kono galle makko ko ɗo wuro jeeri ɗo wonno. Waɗi sahaa gooto, o arti wuro maɓɓe, o artiri jooɗaade. Caggal nde o miiji, o miijci, o yenanaa ko dañata ladde ko e ko wasata wuro ko ɓuri ɗum laabi 10. Ete so jaɓi tampude ɗo wuro makko ɗo, hono no tampiranno to ladde to ni, ma o dañ ɗon ko ɓuri ko dañata to ladde to ko. Galo wi, "Min mo dognananmi werla o ko gorko hono am ni. So fini o dawa golle makko, ko min duusata sukaaɓe makko haa janngirde mumen. So tuma gartugol maɓɓe yoni, ko min kadi artiroyta ɓe. Kala dañɗo haaju e galle makko, woni cukalel, woni mawɗo, mi ummoto, mi yaha haaju mum. Ɗum ni, alaa ina wuli walla ina ɓuuɓi, alaa jamma walla ñalawma. Mi wayra gallam e ɓesngam hitaande walla duuɓi ɗiɗi. Hay sukaaɓam cuusa kam nde tawnoo ɓe min ngondaani. Ɓe ngoowaani mi, ɓe nganndaa kam. Ɓiɗɗo noon, so a nehaani ɗum, mawnaani e sara ma, anndataa ma saka artu ma. Hanti mi felliti jooɗaade ɗo e wuram, mi golloo ɗo, mi neha ɓesngam no njiɗirmi ni." Ko ndeen o woppini dulo ngaynaaka, o naanni ɗum jaŋde. Ɗo fuɗɗoode ɗo, dulo yiɗaano woppineede ngaynaaka, sabu ko ɗum o anndi, ko ɗum o waawi, ko heen o jogii sehilaaɓe. Yanti heen kadi tolno ngo naatiri école ngo, ko sukaaɓe ɓe o hecci meeɓe ngoni heen. Miñiraaɓe makko. Woni heen ni ko ina abbo e pelle ɗiɗi, ina ɓili hakkunde makko e mumen. Ko ɗum saabi suusɓe mo ɓe mbatti tooñirde mo baalal borti. Kono Galo ko pelliɗɗo yo ɓiyum janngu, sabu o yenanaama leñol waawa ɓamtaade ɗoon ɗo ɓiɓɓe mum njanngaani. Omo anndi o gorko mo wonnoo galle mum, omo gollanoo ɗum, omo gollanoo ɓesngu mum, ɓuraani mo jibinande, ɓuri mo ko janngude. Galo artidi koye nimsa mawngo, nimsa ko janngaani ko. O wi, "Jinnaaɓam naannaani mi jaŋde, kono ɗum hanti yawti ruttantaake. Kono mi dañi heen ganndal, sabu miin kam, so Geno haaji, ɓiyam simtoyto ko baabam naannino mi jaŋde, njanngumi walla ngoppumi." Ko ɗum ni nimsa nafata, nde tawnoo Pulaar ina wiya dawde bonngol welaani, kono ina weemtina. No yiɗde Galo foti mawnude e yo dulo janngu, kala no sifaa mbelnaari ina waya, o welnoriima ɗum dulo. Ko dulo yiɗnoo fof, hay so ñamloyi, ma wood feere haw heɓa. Hawri kadi dulo ko belɗo hakkille, jannginoowo makko fuɗɗi teskaade mo, woni e ɓallinde mo hoore mum. Ko ɗoon o fuɗɗi yiɗde jaŋde. Nde tawnoo omo faami ko janngata ko, ɗum watti welde mo. Ñande fof omo yiɗi janngude ko janngaano, omo ɓeydoo yiɗde anndude ko anndaano. Hakkille makko woni e udditanaade e yaajde, ina naamndoo yo ɓeydane. Hitaande fof ko kanko daɗata e kawgel tolno makko. Ko noon o woniri haa o yetti duɗal ɓurngal toowde ɗo wuro maɓɓe ɗo. Nde kawgelaaji ngal duɗal njonti, dulo e tolnidiiɓe mum duɗal nulda saare mawnde ngam waɗoyde danndu naatoyde duɗe hakkundeeje. Galo woppi haajuuji mum fof, yaadi e diɗɗal maɓɓe ngal ngam semmbinde e suusnude ɓiyum. Ɓe luli toon fodde yontere, jamma e ñalawma ko turde. Defte ina kippe, ina kippite, ɗereeji ina mbaglite. Haɓe ngayni kawgel maɓɓe. Galo soodani dulo comci e mbelnaaji goɗɗe haa keewi, ɓe kooti wuro jeeri. Nden kawgel ngel yalti, anndaama hawɓe eɓe kawaani, ko jannginoowo dulo en o e hoore mum ari wuro jeeri, ina ardi e gardiiɗo jaŋde falnde nde, ngam yettinde dulo e bammum e wuro ngo fof oɗo kabaaru belɗo. Ko dulo daɗi kawgel ngel, ɗum ne ko leydi ndi no diidorino. Danndu ndu fof ko kanko woni garwaniijo. Ko huunde nde heewaani waɗde, walla ni meeɗaa waɗde. Almuudo ummiiɗo e ngel ɗo gurel ladde togosel, dadde almuɓɓe wonɓe e cehe mawɗe, baɗɗe ekkolaaji mawɗi, ɓooyɗi, keftinaaɗi. Ekkolaaji ɗi ngannduɗaa ardiiɓe leydi, jaagorɗe, suɓaaɓe e halfinaaɓe e diwnuuji e ko nanndi heen, fof ko heen njanngi. O kabaaru wonani wuro ngo fof bettere mawnde, kono wonani ɓe kadi welamma mo ɓe meeɗaani dañde. Kalfinaaɗo jaŋde falnde nde fof yaɓɓude koyɗe mum haa ɗo wuro jeeri, ɗum kam natti wonde fijirde. Wuro fof nodda batu. Ko jannginoowo Dulo en o adii ƴeftude konngol. O yetti Dulo no feewi. O haali gila nde Dulo naati jaŋde, pellital mum, muñal mum e yiɗde mum jaŋde. Ko ɗum jibini oɗo ñalawma, ko ɗum rokki wuro ngo fof hannde ngal ɗo teddungal, ngal gure fof pooɗantuno. Nde o joofni, Galo maɓɓi e ɓiyum, hicciti, woyi sabu weltaare. Baabiraaɓe njippini laafaaji, ngoni e tokñaade, rewɓe pooɗti misoraaji, ngoni e fiɓtaade, ina momta gonɗi. Kalfinaaɗo jaŋde falnde nde ƴefti konngol, o adii ko yettude bammum Dulo. O wi: "Galo, hono ma weeɓaani. Mi haalanaama darnde ma nde ndariɗaa e yiɗde yo ɓiye janngu. So tawno baabiraaɓe ɓe fof ko hono ma ni mbaano, tawanno ko leñol ngol woɗɗoyi. Yo Geno hebbin hono ma en. Mbiɗo joortii kadi ma wonɓe ɗo ɓe, ɗo e nde ɗo jonnde hannde ɓe, heewɓe heen ma ɓe ñemmbu, sabu ko mbaɗɗaa ko, koko foti ñemmbeede. Cukalel anndaa ko nafata ɗum. Ko ɗum saabi ko ma fuunte, yiɗne, haa annda nafoore wonde e jaŋde, nde waawa yiɗande hoore mum." O noddi Dulo. Dulo joowi dental ngal haa yetti. O foɓɓani ɗum, o moomi hoore mum ko juuti, o itti sawdu mawndu ina waɗi defte, kuutorɗe jaŋde e geɗe goɗɗe, o totti Dulo. O wi ɗum ko njeenaari ma. Kalfinaaɗo jaŋde falnde nde hucciti e dental ngal. O wi ngam ruttude Dulo e bammum teddungal, ma mi ɓeydan wuro ngo duuɗi ɗiɗi e jannginooɓe ɗiɗo hitaande faande nde, so Geno haaji. O huccini konngol e Galo, o wi: "Galo, so uddirgol duɗe keedi, nawa Dulo." O wi: "Galo, so uddirgol duɗe keedi, nawa Dulo saare ngam o jokko e jaŋde makko. Mbiɗa anndi ni ko ɗum haaju ma ɓurɗo tiiɗde, kono ko teeŋtinde tan, nde tawnoo mbiɗa anndi sukaaɓe heewɓe ko ɗo jaŋde mumen heewi haaɗde sabu yeebaare. Jinnaaɓe mumen keewi, jinnaaɓe mumen keewaani yawtinde ɗumen saare mawnde jokkoyde jaŋde mumen. Heewɓe heen kujjinirto ko so yehi toon o alaa njaatigi, walla so yehi toon o loroto. Kono ɓe njejjiti ko nguurndam wayi noon, kadi ko tampanaaka heɓetaake." Galo heɓɓiti wi: "So Geno ñaawi, ñande aamde aroore nde, ko mi jahoowo saare yiilonoyaade mo njaatigi. Njiɗmi ko hade uddirgol école ɓallaade, tawa mi yenanaama, mbiɗa jogii ɗo foti jippaade." Jannginoowo Dulo en o heɓɓiti wi: "Baaba Galo, min njaggirmi Dulo kono miñam ni. Mbiɗa ñaagi ma nde ngaddata Dulo o wona e gallam. Min ko ɗo njannginammi, kono gallam woni ko saare, ete ine yaaji, on ko heƴo ɗon. Njiɗmi ko so école fayi e udditde, Dulo ara wona e gallam ine jannga, haa o heɓa pofte, o arta." Galo wi: "Jiilotooɗo ɗo waali e jiilotooɗo mbo waaldi uddu galle aldata ɗumen. Ko woni Geno yottaama." Ko ni Dulo yaari saare. Bayal meeɗaani naatde école. Nde woni suka nde o naatnanoomo jaŋde Quraana, kono o ɓooyaani heen. Ko taani ko nawnoomo to Ceerno Yero, ñaagi ɗum nde jannginta mo Quraana. Ko Ceerno Yero winndini mo baa, siññiiji, miima rak. Balɗe gadane ɗe, ñande fof so Bayal takkiti wirngo e mbalndi, dogat faye duɗal galle Ceerno. So o yettiima, o ƴefta alluwal makko, o horfino yeeso Ceerno Yero, o fawa ngal e koyɗe makko, o waɗa feɗeendu makko joofordu junngo makko ñaamo ngo e binndi makko, o wona e reftaade. So o ɗegginii winndannde makko, o doga, o addoya kuɗol daha, Ceerno Yero winndana mo winndannde hesere. Bayal fuɗɗodii ko e himme mawɗo e yiɗde janngude. Ko ɗum saabii Ceerno Yero horsini mo, kono nde ɓooynoo, softeende nde woni e ustaade. Watti ko ma neene makko walla taaniiko rewa e makko ina haala, walla ni jagga e junngo makko haa galle Ceerno. Kono ɗum ɓeydi Bayal ko loore e yeebaare e alluwal mum. Nde ɗum juuti, hay soggannooɓe mo ɓe tampi, mbatti aamde. Hol mbo waawi ñande fof o pale palte? Nde tawnoo Ceerno Yero ina yiɗi yo Bayal janngu, o watti arde haa galle maɓɓe ƴeewde mbo. So naamniima, wiya Bayal soggi gorleeje. Bayal soggi gorlooji. O wiya Samba Diarga, hono bammum Bayal, so Bayal artii, yo ar o ƴefta alluwal makko. Ceerno Yero ina huunji e yo Bayal janngu, nde tawnoo o teskiima e mum welde hakkille. Nde Bayal naati jaŋde, hade timmude lewru, tawi o gayni limto, haa o fuɗɗiima woɗɗoyde e hijjo. Ko winndana fof, so tindinaama gootol, o refto. O wattata ɗum ko hono annama jimol ni, ɗo woni fof, omo refta heen, ɗum ina weli mo no feewi. Ko Bayal naati jaŋde ko, o meeɗa faɓɓude. Ñande fof ko winndannde hesere. Taanum Bayal yimata ko yo Bayal janngu, neene makko kadi ina yiɗi o jannga. Ceerno Yero ina jogii e makko njorto moƴƴo. Wiyata mo ko aawdi moƴƴiri, ko e lomtotooɓe janngo limtata mo. Kono Samba Diarga, hono bammum Bayal, jammbitaani e jaŋde makko fulla. Heen sahaaji ni, so haala ka haalaama ɗo Ceerno Yero tawaaka, ɓe mbii mo yo haal heen, mbele Bayal ina ƴefta alluwal mum. O wiyata ko ngoppee mo waɗa ko tawri baam makko, sabu ko ronaaka tiiɗaani. Baam makko anndi ko jawdi e ngaynaaka. Kono o yejjiti kadi ombo tawri baam makko hay humambinnaagal. Ɗum kam jogoraani naɓde mo. Ceerno Yero subaka fof, so juuli fajiri, so ina hoota, ma refta ɗo galle Samba Diarga salmina, haala haala Bayal. O wiya, "Samba Diarga, Samba, hirjin Bayal mbele ina jannga. So jaɓaani janngude alluwal, naatnu mo école tuubakiri walla duɗal pulaar, so tawii ko ɗum ɓurani mo. Ko waawi heen janngude fof, yo janngu. Woni perte tan ko waasde janngude hay huunde. Bayal ina moƴƴi hakkille, so wallaama, haw jaaɓi e jaŋde, yaakaare mawnde ina e makko." Samba Diarga wiya, "Ceerno, so fini, mami jaggu e junngo makko, mi sogga mo o ara. Kono so Bayal fini, hoccata ko loosol, faya jofnde, ina riiwa gorlooji." Ceerno Yero ko jiɗɗo jaŋde, ko gorko kiranoowo leñol mum, ganndo mo annduɓe diiwaan o fof ceertani ganndal mum. O tottaama Ceerno Law yo janngin mo, o yaadi e mum, o woni toon haa o dursi, o arti. Baam makko hono Paate Jallo, ko e ɓurnooɓe wonde miskiino e wuro ngo jeyanoo, te heewɓe ina pamɗinnoo mo, ina njeebinoo mo sabu ɗum. Hay so huunde joliino e wuro ngo, ina famɗi ko tintintune. Paate Jallo afinoo ko ɓiɗɗo debbo, o leeli dañcude ɓiɗɗo. Nde Yero jibinaa, tawi o fuɗɗiima mawnude, nde oon dañi duuɓi 7, o jaggi e junngo mum, o tottoyi Ceerno yo janngin. Ko toon Yero woni haa joofni Quraan, o arti, o duwana. Ɗo adan ɗo, o artirnoo ko jooɗaade, kono o tawti wuro maɓɓe alaa ceerno, ceerno gonnooɗo ɗoon o ruttiima e joomum caggal makko. Hay so cukalel jibinaama e wuro ngo, innoowo alaa ɗoon, ko maɓɓe nelana seernaaɓe e gure goɗɗe ngara innude. Mi haalaani noon juulde maayɗo walla humde dewgal. Hay juma maɓɓe heewi juuleede tan ko tisbaar e takkusaan, waktuuji keddiiɗi ɗi, gooto fof wiyata ko yahata jama, hade wiyeede yo ardu. Ko ɗum saabi moni fof juulata ɗiin waktuuji ko galle mum. Ko ɗeen caɗeele e ɗaam kiram ngaddani Ceerno Yero ruttaade jokkoyde jaŋde, mbele omo itta wuro makko e niɓɓere, majjere e humambinnaagal. O woni ɗo ceerno makko jannginannooɗo mo Quraana ɗo, haa o heɓindii ko janngetenoo e ngal duɗal ko fof. O ñaagi oon yamiroore ɗanngal ngam jokkoyde jaŋde makko funnaange. Miijo ngo weli ceerno makko no feewi. On semmbini mo heen, wii mo, "Ceerno Yero, miin hanti alaa ko mbaawmi ɓeydande ma e ganndal, ko njoginoomi ko fof hannde aɗa jogii. Ɗum noon, so a ƴeftii pellital yiɗde jokkoyde jaŋde, mbaawanmi tan ko weltaade heen." On walliti mbo e njooɓaari, rokki mbo duwaaw. Ceerno Yero ɗannori funnaange, o yilli gure keewɗe, o hetti seernaaɓe mawɓe, o janngi defte limti limtinɗe, o muñi tampere, heege, ɗomka e tumarankaagal. O woni toon haa o heɓindii fannuuji keewɗi. Geno rokki mo ko yiilotonoo ko, o ummiti toon, o refti ɗo ceerno makko ɗo, ɓe nduwtiri, o yawti wuro maɓɓe, o arti galle baam makko, Paate Jallo. Ñande Ceerno Yero artata, o yetti wuro Jeeri ko saanga takkusaan les. Naange ina mahi mbuuɗu mum, asamaan o ina waɗi caaji boɗeeji. Tawi jowdi dookti wuro, gorlooji ina pale, ina naanne e hudumaaji diwatunooɗi e ñaayooji ɗi ina ndaase, ina ɓattine peŋɗe mumen. Ko fooynontonooɓe ngadii heɓtinde mo, ɓe mbaddi e makko ada, haa hayyooji maɓɓondiri e bale kuɓeeje, oolel sori e wuro, leegal fof daɓɓiri. Jaɓɓotooɓe nduusi mo haa galle maɓɓe. O yetti, o wertana, o jooɗi. Salɓinooɓe ngoni e jooraade. Saɗi ina yiiloo haa refti ɗo rewnoo, ɓe ina njala, woɗɓe ina mbiya ndeysaan, ina njetta Geno, hecciɗɓe ɓerɗe ɓe ina ciimtina gonɗi. Nden calminaali ɗi mbajji, Ceerno Yero Giddi hebli rangani jama. Nden o yettiima, o darii ɗo funnaange jama ɗo, o sukki newe juuɗe makko e noppi, o eeri Geno ko ɓurɗo mawnude. Daande makko alaa ɗo heddi e wuro ngo e seraaji mum. Juulooɓe mbaddi ada jama. Nde o joofni noddunaandu ndu, o werti juuɗe, o ñuumbi heen, o momli e yeeso. O heyni dental ngal, o yeeƴi e maɓɓe, o wi ponde sappeeji ɗi, fondori sappeeji koye juulde nde jeyaa. O wuurni, o habbiri. O janngi Faatiha daande dow, welnde, yurminiinde. Sukkuɓe e makko ɓe nganndaa ko fawi heen ko, so tawii ko simoore walla ko aaye e nder simoore. Yogo heen ni majji ko gila e Maalik. O joofni, o jaggoyo koppi, o ñuumbi, senaande e njettoor ngoodani joomam tedduɗo laabi tati. O tukkiti haa o foocci, o sujjoyi, o ñuumbi, senaande e njettoor ngoodani joomam toowɗo laabi tati. O tukkiti haa o jooɗti, o sujjoyi ɗiɗaɓol, o darti. O juuli darɗe ɗiɗi, o jooɗti, o teyi, o ummoyi, o addoyi darnde makko tataɓere, o jooɗti, o teyi, o salmi. O werti juuɗe, o wi dental ngal, njaɓen duwaaw. O woni e janngude, omo duurta, omo heɓɓito. Hay so ɓe paamaani ko haalata ko ne, eɓe nganndi eɗum regi e ɗemngal, te eɗum naati e nofuru. Ɓe njaggiti e aamin, eɓe mberti juuɗe haa njaaji. Nden o joofni, o moomi juuɗe e yeeso makko, kamɓe fof ɓe ñeemtini mo. Nden huunde nde deeƴi, Ceerno Yero fewniti jonde mum. O ferli, o hucciti e dental ngal, o foflondiri juuɗe, o durmiti, o woni e waajaade. O fuɗɗiri ko koddigal, hakke koddiiɗo jogii e koddiiɗo mum, e hakke mbo jogani koddiiɗo makko. O dalloniri ko Geno yamiri heen e ko nulaaɗo makko tedduɗo teeŋtini. O haali ko juuti, mawɓe ina ndimba koye, ina moyta bake. O uddiri yeewtere makko ko hakke jinnaaɗo. O wasoyi nden mo moni kala ɗigganta jinnaaɗo mum. O wi ko Geno yamiri en ɗum. Caggal nde o yamiri jiyaaɓe makko e ndewmo, o rewni heen ko ɗiggande jinnaaɓe. Ceerno Yero ina haala, yimɓe ina ketti, jama ka ɓawli kurum jamanu. Ka jama wayri hewrude hono ni haa teeŋti noon e oɗo waktu. Mawɓe hewɓe kicciti ngoni e woyde. O anndaa so ɓe ngoyata ko hulde Geno e miijaade maayde, walla ko weltaare e gartal makko ngal, sabu ɓe nganndi ɓe ndañi ceerno gardotooɗo ɓe. Heewɓe ni ko ɗoon tini ko kanko arti. Eɓe njuumbo, "Eyyo, ko Yero Paati woni ɗo? Eskey, ko woni ko Geno waawi?" Galle Paate Jallo hannde ine yeewti arnooɓe juulde futuro hannde ɓe, hay gooto e mumen hootaani galle mumen. Kamɓe fof ɓe kiiri ko jama, eɓe keɗoo jeewte Ceerno Yero, saggunooɓe ine caggitoo. Ko ɗoon ɓe ngoni haa ɓe njuuli geeƴe, kamɓe fof ɓe mbaɗi diɗɗal, ɓe payi galle Paate Jallo. Kiraaɗe wuro ngo fof kawroyi toon, ɓe kirti haa ɓe kaari, barruduuji njonga, kaasuuji ngoni e helmude. Ceerno Yero ƴefti konngol, jonnde nde wiyi mik, kamɓe fof ɓe ketti. O yetti Geno, o juuli e nulaaɗo mum tedduɗo, o duwni jinnaaɓe makko, o weltini wuro ngo e jaɓɓungal ngal e teddungal ngal ɓe teddini mo ngal, o duwani ɓe. O wiyi, "Mi arti, ngartumi ko jooɗaade e wuro ngo. Kala e mon jogiiɗo cukalel tolningel e naatde jaŋde, so fini yo jaggu e junngo mum, addana mi, mi janngina ɗum sabu Allah e nulaaɗo mum, sabu ko ɗum artiri mi. Njiɗmi ko waɗde ɗo duɗal, mbiɗa janngina sukaaɓe, mbiɗa saggita mawɓe e diine mumen so cagge kawraani." Ko ni Yero Paate wontiri ceerno e almaami wuro Jeeri. Nanalla makko yaaji haa yewti gure saraaji ɗe. Ñande fof omo addani sukaaɓe hoɓɓe haa duɗal ngal wonti duɗal ɓurngal mawnude e nokku o fof. Hay seernaaɓe mawɓe anndanooɓe e diiwaan o mbatti arde ɗoon e makko ngam saggitaade. Meeɗi sanndaaji duɗal makko ina njooɗii nder werennda ina njeewta tan. Haa baydeyel ina wiyee Demmba naati ina welni pot mum, ina waɗi njelaari. Gooto e sanndaaji ɗi noddi ngel. "Demmba, yo mi yii njelaari ma." Ngel weeɗi oon faandu maggel. Sanndo wuuri ndu, ƴeewi ko ƴeewatnoo, totti ngel faandu ndu. Ndeen ngel yalti, sannda goɗɗo ina turinoo e alluwal mum, ina winnda, tan turti, lombi kuɗol mum e daha, hucciti e sannda goɗɗo, wiyi, "Banndiraaɓe, enen dey ko ma Allah faabo en. Ƴeewee tan hannde ɗo aduna o yaarata ɗo, neɗɗo jibini ɓiyum, innira ɗum Demmba. Te ene wiya ko juulɗo. Inɗe juulɓe no mbayi heewde e welde ni. Ɗum ɗo kam ko majjere mawnde." Sannda ɓurɗo sattude diine o heɓɓitii mo, wii mbo, "Ɗum kay, seydinam, yawti majjere ko halkaare e boomaare wonande leñol. Kono miin mi felaani baaba o, sabu mbiɗa yenanaa ko human binne, anndi tan ko helluru." Jalo e jammbere. Pelmi ko seernaaɓe innooɓe ɓe. Miin hay sinno, miin hay sa noddi kam yo mi innane ɓiye, ko alay sago cuɓoɗaa innde deftere. So ɗum alaa, mi yarataa ɗoon hay ndiyam, saha innde ina tawa mi ɗoon. Ɓe ngoni e nden yewtere eɓe njaɓondira. Nde ko ɓe kaalata ko fof, Ceerno Yero nene nder suudu mum ina heɗii ɓe. Nden ɓe ndowi kaan, ɓe kuccani ngoɗka. Tan damal suudu ndu dilli, ceerno maɓɓe salmini. Jam ñalle mon, seernaaɓe. Ɓe ngeddi, ɓe ndari, ɓe mbeedi ceerno juuɗe. Ceerno jooɗi, wi: "Yewtere mon nde waɗi fayida. Gila naane ko onon keɗiimi, nde tawnoo yewtere jewtoton ɗo nde ko rafi renndo ngo mawɗo te ɓooyɗo. So safraama walla safraaka ne, mbiɗa anndi kam o suwata o sellude. Ko adii fof mbiɗa yiɗi paamen ko addi innde walla ko innde nafata. Innde nafata ko anndinde woni innde neɗɗo nde walla innde kullel ngel walla innde kuutorgal ngal. Ɗe innde fof nafoore mumen ko wootere, ko seerndude, tawa heen ko nodda fof ko kañum nootoro, heen ko inna fof ina annde. Kadi mbiɗa yiɗi paamen, innde yiƴƴi koye tagoore. Wadde innde hecci diine, hecci deftere. Nulaaɗo Allah mo jam e kisal ngoni e mum o, mbo tuugnoriɗen o, nde o nulaa nde, o tawi Makkanaaɓe ko ina ndewa sanamuuji. Wadde o tawi ɓeen koye keefaraagal cattungal. Kono kala tuugnooɗo heen naati diine, waylaani innde mum. Innde mum gila no woni keefeero nde, ko ndeen tan jokki noddireede. Firti wadde ko innde e diine sinndondiraani. Enen noon leñol men ko ɓooyngol rewde Geno. En ndewi e diineeji keewɗi ko adii oɗo diine ina ara. Nde oɗo diine ari kadi, en njaɓ, en peccaani heen sikki. Kono yettinɓe en oɗo diine ɓe, woni e maɓɓe jiiɓi men. Ɗum ne ko kamɓe mbela. Sabu ɓe ƴefti diine o to jippinoo to, no jippirinoo ni, ɓe ngari haa ɓe paandi en, ɓe ƴefti saak, ɓe loowi heen diine o, ɓe ɓeydi heen aadaaji e pine leñol maɓɓe, ɓe kaɓɓi. Nde ɓe njetti e men, ɓe totti en saak o, ɓe mbii men diine o nene nder. Enen en kaɓɓiraani, en njaɓ tan no ngoongɗinɗen ɓe, njogiɗen e maɓɓe hoolaare. Ɗum ene jeyaa ko saabi luure keewɗe e diine he. Kono paamen kam, innde fiyindiraani e diine. Ceerno Yero ko moƴƴo, almuɓɓe makko ko humpitiiɓe. Nde tawnoo kanko o urdata almuudo makko e fannu gooto. Kala fannu mbo almuudo makko yiɗi janngude, so mbo heɓini on fannu, o jannginat ɗum. So tawii o humpitaaki on fannu, walla o luggiɗinaaki heen, o wiyata almuudo o, so a felliti, kaalanaa mi. So almuudo o haalanii mo, o jokkondira ɗum e sehilaaɓe makko seernaaɓe woɗɓe, heɓindiiɓe ɗiin fannuuji, o ñaagoo ɗumen yo ndokku almuudo makko binndannde e on fannu mo sokli o. Almuɓɓe makko gila e baydaaji njaadinta ko fannuuji keewɗi, gila e Quraana, sariya, luga, mbinndin e njanngin Pulaar. Te so a heɓii won e tolno, o naamndor ma so tawii aɗa yiɗi yahde, so a wii eey, o woppin ma, njokkoyaa jaŋde ma e duɗe goɗɗe. Ceerno Yero ene firi defte keewɗe e Pulaar, te ɗum ina walli almuɓɓe makko e almuɓɓe woɗɓe humpitiiɓe mbinndin e njanngin Pulaar. Ko ɗeen defte e ɓuri yaawde joofnude. Ceerno Yero ene heewi wiyde ɓe, janngude e jannginde ɗemngal mum neeniwal ko sodorde yaawnde, hoolniinde no feewi. Kala deftere nde almuɓɓe ɓe naatani, so tawii ko nde Ceerno Yero firi e Pulaar, ɓe coklaani ni dursineede, so ɓe njiimii heen tan, ɓe njannginta koye maɓɓe, ɓe paama ko haalata. Duɗal makko ina nootita no feewi. Janngooɓe ummotoo ko e jookli ɗi fof ngam ɗaɓɓoyde toon ganndal. Ceerno Yero ko jankiniiɗo kulɗo Allah, nuunɗuɗo, joom ganndal, ceettonaaɗo karallaagal njanngin moƴƴo. Annduɓe mo ɓe fof ina kawri e waawde mo jannginde. Almuudo heewaani mettude hakkille, haw ronka lowde e hoore mum ganndal. Kala dewnooɗo e duɗal makko, hay so wonaani ceerno kam, ma won sannda mawɗo. Ko ɗum addannoo mbo yiɗde totteede bayal, o janngina ɗum. Omo joginoo e mum njoorto mawɗo. Kono bayal suɓii laawol gonngol, walla suɓanaa helluru yo rew e jawdi ina reena. Ko ɗum tawi bammum hono Samba Diarga. Ɗum noon, banndiraaɓe tedduɓe e musidɓe sehilaaɓe, ko ɗo katten haa ñande wonde so Allah jaɓi. Allah jaaraama, on njaaraama.